Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof mi salminimon onon foof e kuuɓal ɗon nun mbawɗon wonde foof oɗon jeeɓa Pindi TV on calminama min jarni on no fewi ɗum noon hande ko aljuma woni ñalawma battidiɗo e semaine o e ruɓindu jayndeli moɗon amin puɗɗoro tan yewede oɗon gandi samedi dimanche o kam min mbawata huccide e moɗon ɗum saabi so ñalawma hande o yonti ko yewende wonata e ɓerde ɗe ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbanimba Aissata jam wale mon yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi kala on calminama ɗo gonɗon eɗon mbawɗon wonde kala e kuuɓal no mbiɗani noon hande ko aljuma wadde eɗen profite occasion eɗen mbiyaɓe tan aljuma moƴƴo malaɗo walla mbiyen aljuma mubara noon tigui amin wadde noon Amadou en garete ruɓɓindu jayndeli meɗen kono haade nden ko ɓuuri tengtude hande ko dawrugol en tout cas jour ɗi manam journaux ɗi kewɗi hande garti koye dawrugol hayso tawi omo ganduɗa ko mawɗo ñawoɓo kam felliti uddidde dossier alhaali Petro-Tim noon tigui maɓe gar hen wadde en puɗɗorto e jayde enquête tigui nden jayde loski hande eko yowiti ko e ha joni cowodirgol ko fate banggue sumgoji artotoɓe guure ko nonne kadi e sumgoji sardiyankoɓe e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi woni 2022 ɗum saabi noon jayde wi oɗo saaha nde arti ko e calcul omo ganduɗa o ko mawɗo leydi ndi hono Macky Sall woni sikki sakka gonɗo e hoore makko kono tan jayde ne sifo on ɗon calcul ummi ko kay nde yimɓe jalti e sumgoji hooreji leydi biyeteɗo maître Aissata Tall Sall kañum tan sukkino ɗum ɗon holliti wonde Sénégal ina foti sowodirde hono sumgoji artoɓe guure e sumgoji hono sarɗiyankoɓe hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko on calcul woni e dogde o saaha e hoore mawɗo leydi ndi jayde Walfadjri nden ɗon ina wayno arti koko hewti hande o hakkillaji kam en noppi ɓiɓɓe Sénégal naɓe woni tan ko fate banggue hono mandat tataɓo tawi noon ko cikkaɗo mawɗo leydi ndi woni tan koye wadde taɓal gam arde hen ɗum saabi noon jayde wi sa renaki tan ko 23 juin goɗɗo jogori tigui jibinede ɗo e leydi men Sénégal quotidien le quotidien nden ɗon jayde ina wayno ari koko yewiti ko e goomu ganduɗa ko goomu heeso jogorgo tigui darnede ɗum ɗon noon woni tan ko front e nder joni hono l'opposition leydi men Sénégal woni to banggue joni o yimɓe ganduɗa ɓe tawi ko dawrugal yankoɓe kono tan lundiɓe laamu ngu ene ɓen Idrissa Seck Issa Sall Malick Gakou wondude mo ganduɗa ko Pape Diop e Agibou Soumaré ɗum ɗon noon jayde wi ko joni tan ɓe mbaɗi mobodiral mabɓe e banggue jayde tribune nden ɗon jayde ina wayno ha joni koye to banggue dawrugol tigui arti ko nonne kadi e to banggue situation muɗum woni to banggue dawrugol hani e to banggue faggudu leydi Sénégal ɗum saabi noon jayde wi gomo witego CRD kañum joni o koko kali ina ronki yaade kono tan Idi e Gakou e wondi muɗum oɗo saaha nana tan mbiyen goni e peeje mawɗe Rewmi quotidien nden jayde ari koko yewti ko ala haali 94 milliards ɗum ɗon noon jayde wi oɗo aljuma hande ne wayno ko aljuma tigui kulɓiniɗo o wonande Ousmane Sonko woni ko jayde tigui arti ɗum ɗon noon jayde kadi ari e goɗɗum saabu kay leydi men Sénégal gam tigui haare mabɓe nde ɓe daari walla mbiyen miijo ngoɓe jogui gam haɓade wat boniyankoɓe ɗum ɗon noon Sénégal tan oɗo saaha kay ande heeɓi walla mbiyen nana tigui darni ko wiyete ko hono centre d'alerte ko yewti ko e terrorisme haali ɗum ko Aly Ngouille Ndiaye jagoɗɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi Sénégal Dakar Times nden jayde ari koko yewti ko alhaali Petro-Tim ɗum ɗon noon ko mawɗo ñawoɓe o oɗo saaha tan o natani tigui mbiyen o naati tigui e dingaral ɗum ɗon noon hollitama wonde loskoji ɗi kay ma puɗɗo ñande 4 lewru novembre ko goɗɗin jaaƴi ne tawe e jayde Dakar Times Les Échos nden jayde ari koko yewti ko e on ɗon fannu woni tan mawɗo ñawoɓe o joni o ma uddita mbiyen loskoji muɗum kay ma fuɗɗo ñande 4 ɗum ɗon noon ko mbiyen so fuɗɗima ñande 4 noon uddata ko ñande 25 e lewru novembre ɗum noon jayde oɗo saaha tan hono mbiyen omo ganduɗa ko mawɗo ñawoɓe o hono biyeteɗo Samba Sall ma kay mbiyen uddita tawi ko losko yañi koko yewti alhaali Petro-Tim ko wona ɗum ko jayde Les Échos arti e jangu walla mbiyen caggal nde o yana hono Ouzin Keita kañum e neɗɗo muɗum ɗum ɗon noon hay so tawi kanko heɓani hen gañare toon to Malika haɗata kam neɗɗo mo yaduno kañum kam gañima tawi noon ko jaasi tigui ɓen ɗon agresseur uji janirno e mabɓe
jayde libération nden jayde ina wayno ari ko yewti ko e konngudi kam e lural jolnongal hakkunde Abdoul Mbaye e Aminata Diak gonnoɗo tigi cuddiɗo makko o saha noon jayde wi ina wayno tan ko haare tawi ko wonde tigi e wadde yiilo bango e sara temedere million ɗum ɗon noon mo ganduɗa ko Abdoul Mbaye siftinde ko kay biyanoɗo alay saago o yoɓa on ɗon gonnoɗo cuddiɗo makko ko tolni e capanɗe joyyi tawi ko million e halis CFA kono tan ɗum ɗon woni ko dolani kanko mo ganduɗa ko mennoɗo wonde hoorejo jagoro leydi Sénégal ɗum ɗon noon e nder hen hollitama wonde ni on ɗon dossier ma rutto toon to tribunal wonata ko ñande nogas e jeetati ndu lewru ɗum wonɗen Le Soleil jayde gendire nde kañum ene wayno article ko yewti ko e taaride kam e alhaali walla mbiyen kala ko fate banggue faggudu natoru ɗo e leydi men Sénégal leydi ndi ene wayno mbiyen Sénégal e hoore muɗum waɗi tabal ko tolni e sappo e jeetati tawi ko jonde ko wiyete ko hono cimtol doing business ɗum noon kene yalta kala e saaha hollirta leydi Sénégal ina waɗa tabal to banggue taaride hani e to banggue faggudu L'As quotidien nden jayde ina wayno arti ko yewti ko e mbiyen rafiji ɗi ganduɗa ɗi ene keeɓa rewɓe ko wiyete ko hono cancer to banggue endi munen ɗum ɗon noon rewɓe hewɓe caggal nde namda teskama e munen kay ene jogui caɗele no fewi ha tengti so oɗon rafi yettima ɗumen ɗum ɗon noon aɓe keeɓa tigui mbiyen wasde naggoranede ko nonne kadi ha tengti e ɓesguji mabɓe ko nonne kadi aɓe dunce woni ɓe mbaɗe joni joni aɓe diwte kala e saaha e nder gonka mabɓe ɗum jibini caɗele no fewi hello yañ go ene tawe e L'As quotidien ene gasa ama en gartu hen e caggal robindo jaydeji jayde coftal ɓalli stade ko ɗon tigui guddirten e oɗo subaka hande tawi noon ɓe mbaɗi ko photo mo ganduɗa o ko Lamine Gassama gandiraɗo tigui hono poste latéral droit manam tan sengo banggue ñamo kippu guendeji leydi Sénégal on ɗon poste noon oɗo saaha ɓe koliti wonde tan ko ala ko wiyete ko hono concurrence e wiide kay mo ganduɗa o mbiyen ko Lamine Gassama e wiide makko ala tan jeeɗo tigui hono doli kadi on ɗon poste ko poste mo ganduɗa o ene yirlo kala e saaha goto foof ene wawi lomtade goɗɗon goto foof ene wawi fettude on ɗon fannu kono ɗum ko mais Elage Diouf mo ganduɗa ko mennoɗo wonde pettowo ganaɗo e leydi men Sénégal e Afrique e windere nde kala e kuuɓal o suuti konngudi e ballon d'or e yiyande makko holliti wonde e dow tribune o manam e trio foti wonde ko Sadio Mané Virgil van Dijk wondude Lionel Messi ɗum ɗon noon goɗɗum kadi feeñi e nder jayde wittede Stade Quotidien fédération sénégalaise de football oɗo saaha ene yiilo tan holto foti joni joni o fuɗɗorade regroupement mum e ko yewti ko e potiral hakkude leydi men Sénégal e dowla Congo Brazzaville e ko fate banggue hono ko wiyete éliminatoire à CAN 2021 toon to Cameroun ɗum ɗon noon oɗo saaha ene uddi hakkillameɓe no fewi saabu yidde mabɓe tan ne wayne ko dirtinde on ɗon ñalawma Aissatou Gassi haalaɓe Gassi haalaɓe ceerno Amadou min kam mbeɗen ndi binoɗo mi yumi haal inde joueur ɓe ma addanam probléme ene muusi ene tekki non ne tekki indeli mabɓe ɗi ne tekki ɗo wadde en garatade ɗum ko ganduɗa woni fait divers hande noon ari tan koye rafiji ganduɗa a haali ɗum joni ne woni L'As rafiji ganduɗa ina heeɓa rewɓe woni cancer du sein walla sahani wona cancer du col de l'utérus woni ko ganduɗa yete ina muuse banggal rewɓe ɓe rafiji ganduɗa so neɗɗo joguima ɗum ina sohli ɓallede ina sohli wallitede to banggal koppareje e cafrugol ngol koko muusi kono kadi e banggal kadi neɗɗo no tinirta rafi woni eno wonire mum ni e muuseki tinataki ina sohli ɓe wondi ɓe wona e sara mumen saaha noon emo ganduɗa woni joom galle ma ɗum noon ɓe ƴewtidi tan caggal nde ganduɗa ɓe mbaɗi yete losko ɓe ƴewtidi hen ɓe ganduɗa goni rewɓe ɓe saaha so ɓe dañi ɗi rafiji wondiɓe mabɓe ina heewi dogde ɓe woppa ɓe walla jaaha jiiloyo rewɓe woɗɓe ɗum ɗon noon koko muusi Amadou ɓe ganduɗa ni gonde rafiji cancer ina mbaɗa ɗum jankonte ñande foof aɗa andi Aissata ko hunde ganduɗa nde koko teska no fewi kadi eɗen ɗo e leydi Sénégal eɗen mbawi wiide hen saahaji neɗɗo ina loro e rafi tawi jeeyi sababu ko ɓe wondi ɓe ɓe wonde galle ɓe wonde suudu ɓe wonde wuuro saabu neɗɗo won rafi mo heɓata tan eɗen kewi duncudemo joñenmo kulenmo walla ni hen saahaji beltinoɗenmo ko poɗen ko walludemo saabu neɗɗo ene wayno foof mum woni koye gandi to banggue haqqilantago muɗum donc wonko keɓata to banggue rafi so yimɓe ɓattakima ina jewrude e ma ina pijja e ma ina jalda e ma ina balluma kala e gueɗe sa yanaki tan ene wayno jomum ko daɓɓiɗo
ɗo balɗe heewi ɗo neɗɗo ene wayno rafa ha rafi o heɓi ndimo no feewi tawi waɗi ɗum ko duncedemo walla yimɓe wasi ɓattademo e walliddemo wonko neɗɗo heɓata il faut o wallite to banggue rafi surtout ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde wona hunde yonde surtout kadi aussi ko wayno oɗo rafi mo ganduɗa o ko nanggata ko rewɓe ha tengte banggue en ɗimunen so tawi ko jomumen wonde e joom galle mum ene moƴƴi joom galle mum waɗa ɗum ko wiyete ko hono soutenir kala e saaha ene funta ɗum ene ɓatto ɗum ene yewtide mum ene kadi walla ɗum to banggue safara beele kay jomumen yalta e on ɗon rafi sabu wona rafi mo ganduɗa o méthode safrude mbaɗe woni kala e saaha ene sella ina sella tigui surtout noon so tawi yaawi yiitede e ɓandu ko ɗum saabi ñande fof ni wiye rewɓe ɓe yo ƴewto indi mumen ƴeewa beele sa fotti hen hayre amin mbima ɗum ko ganduɗa woni méthode ɗi memberteɗi ñande fof ni hollireni haale sa mimbima ma andu beele ne waɗi hayre walla so waɗi hayre tan ya hôpital ɓe ƴeewa ɗum kamɓe e banggal moɓɓe so tawi ko rafi woni toon yawa waɗede détecté yawa safrede yawa yaltinede ɓandu neɗɗo kono so rafi o woppama ha gañima ko wona cancer du sein walla wona cancer du col de l'utérus saabu cancer du col de l'utérus Amadou aɗa andi ina ɗeesi suuɗade seeɗa ɗum saabi rewɓe hewɓe hande koko wiyete tabu ko ɓe mbawata yaltude ɓe kaala rafi moɓɓe to heeɗi ɗo walla to woni ɗo te noon ko rafiji ganduɗa koko wawi suuɗade saaha ma yaaha ha gaño neɗɗo o nde fuɗɗo yaltude Amadou aɗa andi kadi Aissata ko kalaɗo hen ko suuɗoto koko suuɗete koko suuɗoto kono noon ko suuɗata ko fotani suuɗede neɗɗo kadi so tawi haala pulaar ne mbiya so neɗɗo ñawi yo aybin noon tan gayni haala déjà kadi il faut sensibilisation mawɗo waɗe woni hirjino yimɓe gandine o rafi holno wayi hol sifa makko e so ari holto neɗɗo foti yaade e holno foti wadde e holno kadi foti waɗanede e on tuma joomum wawa safrede ha sella serta hen kono noon tigui ko ɗo roɓindu Diayndeli moɗon haadata bandiraɓe haalpulaar en wonduɓe rafiji yo Allah suuti ɗumen ɓe gondandu hen ɓe yo Allah dandu en hen ɗum noon ko wiide on tan tottude on aadi so Allahu lamdo jaaɓi altine bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno Amadou Moussa caatu walo e banggal caméra o Allah jarama on